bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon hande ko ñalawma altine nayi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati habaruji moon e ɗemgal Pulaar ko ɓuuri hewde habaruji meɗen noon ko habaruji men international ko noon toon to États-Unis puɗɗorɗen hono goto mennoɗo wonde ambassadeur mo États-Unis kawamo wonde ko kanko hoore makko o wonno ko espion pour leydi Cuba. Habaruji men international manawen toon to Palestine ƴeen bombardement ji continue toon to Gaza. Habaruji men international manawen toon to Niger jeen toon to Guinée Bissau. Président Guinée Bissau waɗi o seeki kala yimɓe wonnoɓe parlement caggal tentative kuddita ɗebde wadde toon to Mauritanie ancien président Mohamed Abdelaziz Sy ñawore makko walla verdict makko yalti fawama duuɓi 5 ƴeewen kadi datuji partude e ndeɗo ñawore. Toon to Sénégal campagne électoral kanko Khalifa Sall haɗama campagne makko haɗama yaade won nokkuji won ƴeewen kadi holko woni sababu muɗum ko ɗum woni titre en ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gara datuji muɗum joni joni siftindon tan hande ko altine nayi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati ma en gartu joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon no mbiɗen ni hande ko altine nayi lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ɗum noon ko goto mennoɗo wonde ambassadeur mo États-Unis toon to Bolivia ko hitande ujunnaje ɗiɗi ha wuuti caggal muɗum kan ko hoorema ko meeɗi wonde liggotoɓe taw ko intérêt ji États-Unis toon to Cuba e hitande ujunere 1990 caggal muɗum kadi ene wayno kanko hoorema ko ligguey ambassade mo États-Unis toon to République dominicaine hitande ujunnaje ɗiɗi ujunere 1990 isama wonde koye nder kayitaji wonde ko kanko hoore makko ndeke o wono ligguno e Cuba e kadi kanko wonno agent muɗum ko wiyete ne secret agent muɗum pour contre États-Unis ɗum noon e wayno kanko oɗo wiyete ko Manuel Rocca o ko yarata ko duuɓi 70 ene wayno ko noɓe mbirni en ñawore fawa makko komo soke sibabude tawama wonde ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko wonno ko ligganto États-Unis ko fof nde ko agent secret mo Cuba ɗum noon yiiti ɗum ko caggal nde ɓe mbawi kamɓe koye États-Unis nelde e makko taw ko agent ji FBI enen degisino yimɓe Cubanaɓe ni finalement ha gandi secret ji makko fof ko waɗata ko jiida toon e ligganade États-Unis. Kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international giɗen ko toon to Gaza e tugnade kadi El Jazeera ko haali siftindon El Jazeera ko galle jeyndiyankoɓe goto ɓurɗo wonde toon to Gaza sabu Israel ne waɗi restri oɗo guerre ko fuɗɗi ko wonde hay journaliste goto walla hay galle jeyndiyanko goto yamirani yoya toon to Gaza. Donc e tugnade habaruji gumiri toon cakkitti ɓe mbi wonde ko kamɓe Israel en wayno ñalawma hande wati ko bomboji mabɓe ɗi en wayno ko ala nokkuɗo palti toon to Gaza banggue worgo. Donc e tugnade kadi e seedantagal hono oɗon Norvège naade to kañum hoore mum ko conseil ko fati réfugié ji gonɗo toon to Gaza o wi wonde ko oɗo sa bombardement ji Israël ɗi ene wayno jettima on bonandeji ɗum noon ko ɗum woni ko anda toon siftindon tan ko Gaza banggue worgo ko toon Israël wiyanno yimɓe wonnoɓe rewɓe par ce que oɗon saaha ɓe jinno tan ko bombude rewo fof ɓe moñƴi ɗum ha laaɓi joni noon kadi ɓe paati banggue worgo. Tugnade kadi e Croix Rouge mo Palestine ɓe wi wonde ko natti jogade communication yimɓe muɗum wonnoɓe toon to banggue worgo to ɗum noon e noɓe mbirni ko kala ko woni hande bande Gaza Israël copie communication muɗum ɗum noon ko internet e ko wawno ko haalirede foof donc e hiisa cakkitiɗo ɓe mbi wonde ko ɗum noon kadi ko tugnade e goomu liggotoɗe ko fate cellal toon to ministére de la santé mo Palestine ɓe mbi hande maaɓe tuggi tan guerre o fuɗɗi guila ñande 7 octobre haɗo jartindo yettima 1999 Palestinaɓe waraɓe ɗiɗo bomboji. habaruji men international toon to Niger e tugnade kadi e konngol ministre mabɓe des affaires étrangères no haali wi wonde ko Niger dartini kala jokkodiral gonnogal hakkude Niger e ko mbiyata communauté européenne ɗum noon ko fedde wiyetede politique de sécurité de défense commune taw ko Niger ene jeeyano ɗum ɗo fof ko firti tan ko gila ñande 26 juillet hono kamɓe Niger ene wayno kadi communauté européenne weldani maɓe kuppino walla kala ko wiyete balle gummotonoɗe communauté européenne fade Niger ɗum noon ko ɗum waɗi Niger hande e konngol ministére mum des affaires étrangères kañum hoore mo wi wonde à partir de nayi lewru décembre ndeɗo hitande ene wayno Niger rompi kala jokkodiral gonnogal hakkude communauté européenne e surtout e fedde wiyetede politique sécurité défense commune taw ko communauté européenne financano ɗum e kamɓe Niger kadi ɓe jaltini hen mission mabɓe.
khabaruji men international ton to Guinea Bissau e tungnade kadi télévision mabɓe ko holli hono kanko Oumar Sissoko Ambalo ko kanko woni garduɗo leydi ni Guinea Bissau o yalti e nder télévision mo haala wi wonde ko en wayno oɗo altina hande hono kan kala ko woni parlement ɗum noon ko député ji wonnoɓe toon assemblée générale en wayno o seeki ɗumen ɗum noon kadi firti premier ministre o ko kañum hoore mum yamirte so tawi en heddi kay wonde laamu yamirte e wattu gouvernement kesso ɗum noon fof noon ari ko caggal nde tuma wonde kudditani jogorno wadde toon pellodiral waɗino hakkude alhamisa kihiɗe e aljuma subaka ɗum noon ko hakkude kamɓe walla renoɓe présidence mbiyata garde présidentiel eyi woni hen yimɓe gardeji a wiyama kadi ko won colonel goto naggaɗo hen colonel o kadi ko kañum hoore mum ko kañum tuma kañum ardino oɗo kuddita so waɗino toon to Mauritanie e tumnade kabaruji gumi toon ɓe mbi wonde ko no altinande kikiɗe ono cours toppitiɗo cours toppitiɗo karallagal e fate kirimaji patuɗo e bonande kalis en wayno ɓe mbi wonde ɓe jaltini ñawore mabɓe hono kanko ancien président Mohamedou Abdelaziz pour wonde kañum hoore mum ko ñawaɗo ko fate corruption ñawaɗo kadi ko fate bonande kalis walla laɓɓinde kalis ɗum noon ñaaw fawama makko duuɓi joyyi ɗi henna ko sibabunde gueɗe ɗe ganduɗa o takade e kadi kala ko wonne e won kalisaji ɗi jogino walla won jawdi won jogino yamirama e hafte ngam Mohamedou Abdelaziz noon siftin ɗon tan ko kanko laamino leydi Mauritanie tugui hitande ujunnaji 2.9 ha ujunnaji 2.19 donc ene wayno ko kanko hoore makko ko kanko waɗi wallini ha gonde laamiɗo leydi hande o hono Mohamed Cheikhoul Abdelaziz e tongnade kadi ko e oɗo journal biyata Sara Mediaw haali kanko ɓurno gembude ɗum ha wawi dañde ko wiyete en laamal leydi kono ene wayno ko e hitande ujunnaji 2.20 caggal nde kamɓe parlementaire uji ɗum noon ko député ji walla assemblée générale ɓe pelliti wonde ɓe enquête kala ko fate bonnande kalisaji ɗum waɗi ɓe jiiti e makko kanko Mohamedou Abdelaziz ancien président mo Mauritanie wonde won kalisaji ɗi o jogui walla won jawdi ndi o jogui jawdi ndi ene wayno ko anda to ummi kadi o salima haalde ɗum waɗi donc ɓe continue ɓe enquête o ɓe ñaagui ministére de la justice yo waɗa makko enquête donc ɗiɗo duuɓi foof oɗo enquête ne rewi ɗum ne wayno ko hande altine kihiɗe ñawore yalti hono kanko ancien président Mohamedou Abdelaziz omo soke duuɓi joyyi khabaruji men cakkitortoɗen ko toon to Sénégal e tumnade kadi ko radio France international haali hono kanko biyeteɗo Khalifa Sall ene kadi ko candidat goto e candidat ji taw ko Lundi ɓe laamu ɓe mbi wonde ko convoi mabɓe ene wayno dartinama toon to Matam dartina toon ko sibabude ɓe mbi wonde ko préfet gonɗo toon haaɗi ɓe wi wonde ko décret jaltuɗo wi wonde ko ɓe mbawa wadde toon campagne kanko e tumnade kadi e konngol ko biyeteɗo Youssoufou Mbo kanko kadi ko jeeyaɗo e yimɓe toppitiɓe fati communication hono kanko Khalifa Sall o caggal nde o jokkodiri par téléphone hono radio France international o wi wonde d' abord ko ɓe oto mabɓe yiiɗi haɗede yaade ɗum idi d' abord dartinede convoi caravane mabɓe yiiɗi dartinede d' abord ko toon to Wourossogui ɗum ko hanki e caggal muɗum ene wayno hande kadi ɓe dartinama toon to Matam ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kamɓe gouvernement mo Sénégal e tumnade kadi konngol makko ene haaɗi ɓe wawde jogade liberté wadde circulé o wiɗo ɓe mbawi yaade fof auto gendarmerie nene rewe mabɓe en espionné ko ɓe mbaɗata e ɗum ɗon kadi ene o wi wonde ko hande ɓe ɗamini wonde kene faama ɓe jogui droit yaade fottoyde Sénégal naɓe to mbawi wonde foof kanko hoore makko haali wi wonde ko ça fait juste un mois hono APR ɗum noon ko parti kanko Macky Sall o jeeya kañum ko en mbaɗino caravane baɗo ni en e nder oɗo région moɓe goni toon to Matam kono hay goto dartinani ɗumen donc wolko pourquoi oɗo saha joni kamɓene eɓe dartine eɓe kadi wadde caravane mabɓe walla wadde campagne mabɓe ɗum jiɗiri ɗum noon kadi en article o haali kadi wi wonde ko timmani hay lewru hono ñande nogas ko e nogas ɗiɗi lewru ɓanndu hono kanko Khalifa Sall ene wayno ko kaɗɗonoɗo kadi wadde campagne makko toon to région walla hebde parrainage makko toon to département Fatick noon en mbi wonde ko toon woni nokku mo ganduɗa kanko Macky Sall gardiɗo leydi ndi e kadi jeeyaɗe parti APR ko toon woni bastion makko ɗum ne wayno ko ministére de l' intérieur mo Sénégal kañum jaɓani haalde kaɗo haalata o kamɓe jeeyaɓe oɗo parti e kadi supportuɓe hono Khalifa Sall ɓe mbiya ɓe continue ñagade enquête yo waɗe holko woni sababu eɓe kadi wadde campagne mabɓe normal eɓe kadi yaade won nokkuji won alors ko yimɓe APR to jiiɗi yaade fof ne mbawi yaade toon bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowo Sago ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar yen mbaali jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama.